Jamhire mon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe dingiral jamma bela Allah yurmo musidɗo men jalli siyaba ɗum kanko dendagal maaɓe julɓe en garti ha hande deftere mawɗo men bacca bande gonnoɗen e dow mum wiirende almudel ceerno e commissaire police hanki en garino e jamma soldat en jiino soldat wadduno e almuɓe ceerno koye ɗum jiɗɗen jokkude so Allah jaaɓi jamma soldat noon tawano ɗon ceerno ko ɗanninoɗo ko janoɗo Fuuta wuuro mabɓe Sinthiou Sankore nde tawno hewani addude rewɓe makko ɓe e wuuro ngo ko ɗum waɗi saaha e saaha foof ceerno yahanno wuuro mumen yewtoyade galle mum kanko foof noon e wasde wonde mawɗo no feewi ceerno ko ɓesɗo sanne omo jogui rewɓe tato jeewo wiite ko sohna Adama Aissata Sow ko ɓi kaw makko kanko tan goto o jibini ɓiɓɓe joyo lembel makko biyeteɗo Coumba Kelele Ba dañi tato Bambi Camara tata ɓinguel jibini ɗiɗo ceerno tinani tan ha nelal yetti ɗum ina ummi wuuro mumen o habra wonde ma won hedde nden jonte tati galle makko deeƴani ko peɗel yeggire wonno hakkude lembel makko e tataɓel ngel jeewo noon kam ko jeewo jaam ko debbo mo ala caɗele nde wonno kadi ko ɓi ceerno mawɗo e wuuro ngo biyeteɗo ni ko waliyu kala ko ceerno waɗimo walla nawliraɓe makko mbaɗimo walla kaalimo o muñat o muñira ɗum saabu Allah rende sognagal e ñemtinde tokara makko hay goto tan meeɗani nande omo wadda e neɗɗo wona hakkude makko e ceerno wona hakkude makko e nawliraɓe makko ala ko haali kam noon hoddiɓe makko caɗele kay ko lembel makko hono Coumba Kelele oɗo ina haaɓa hay hendu so hendu wuttino no feewi yimɓe nananno omo wiya Allah firti ndu hendu koy Coumba Kelele noon serano etade e yidde waddude e sohna Adama kono oɗo meeɗani jabde wallinno Coumba e ɗum ko ceerno oɗo heedanno tan ko kanko omo heewi hujjukinade on o wiya oto tampin hoorema sohna oɗo debbajo ko Coumbajo ko ñaɗɗo kaɓowo hendu kay accata innamade kono noon yimɓe foof ina gandi wona ɗum ɗon kay ko hujja mo daranoyi hay nokku ceerno kay dañi e Coumba Kelele ko ronkuno dañde e sohna Adama gila ko ɓooyi so ɓiɓɓe worɓe ɓiɓɓe joyo sohna Adama ɓe foof ko rewɓe meeɗe ceerno noon ina wooda ɓiɓɓe worɓe kono no ceernaɓe hewɓe ni e nder Fuuta ceerno ina gonɗina wonde ko ɓiɓɓe worɓe lomtoto galle janggara donata gandal e ceernagal ɓiɗɗo debbo kay ala nafoore so wona resede jibinde ala foof ɗo neɗɗo meeɗi yiide debbo ina woni ceerno e nder Fuuta ceerno jomata mukka ha janggina ɓiyum debbo saaha lomto ɗum so ceerno woori ni e sohna Adama beele omo jogori dañde lomto omo heewi wiide ko adi ndew resata Coumba Kelele an sohna Adama ala ko jibinta so wona rewɓe meeɓe mata jogorani addude tohara Seyko Oumar o jala o yano dendoyko kono ko yano ƴaɓurguel gonga
sokhna Adama ne ina hewno jaabade mo wana min de ceerno ko hoddiro Allah saɗa yiɗi tokare Seydou Oumar haaldu e Allah ɗo ceerno ina hewno laawade hen laawol gotol o wi bone ko an ɓuuri mi andude Allah e hoddire mum wona mbiyata ka ɓi waliw tanum waliw kono noon hoto yejjidde minne de jeyami koye galle mawɗo gandiraɗo gandal guila e taniraɓe heɗo mi haalanma gueɗel gotel hen sahaji so Allah yiiɗi leptude jeyaɗu mum waɗare mum koko yimɓe jiiɗa joom suudu makko heɓiro wiya joni noon jiɗɗa wiide ko hay goto yiiɗa jibinde debbo ceerno heɗo anne mi sittinma hunde wotere mi meeɗi nande aɗa siro aɗa haala no nulaɗo Allah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dandiri arabeɓe e jikkuji mumen bonɗi ngari kamɓe ɓe gubbanno tigguji mabɓe rewɓe na nguuri mayani saabu hulde gacce mate wona anne de ka kulɗo dañje gacce ɓiɓɓe ma rewɓe ɓe ceerno jabake kaɗo haala o faari koye goɗɗo kono o dañi sago makko ngari Kumba Kelel ari wonani hay hirande fukki ɓiɗɗo gorko e leydi belamma ceerno haɗani ɗon Kumba rewni hen kadi golel gongel ɓe goni ɗiɗo taraɓo one ari woni kadi gorko weltare ceerno fototako ɓetotako o wayno cuwaɗo e wendu Firdawsi ni hankadi noon o suuri Kumba Kelel ha dow o fayi ɗum wona tan e dow jeewo kono kadi e dow galle o foof hay goto suusa wiidemo yitere ma wojji ala ko haali kam etade waddemo hunde Kumba Kelel wonti debbo lamɗo laami galle foof o nandi e dewal rona laamu mo Cheikh Hamidou Kane haalanno e nder deftere mum inta annide annunoɗo yimɓe foof ko kanko halfi foof ko kanko fooli ceerno ko kanko waawi foof o waawi ceerno o waawori hen heddiɓe ɓe foof ceerno ne jaɓi waawede o waawni heddiɓe ɓe e jabde waawede makko nde ceerno wuuri ha wuro foof andi laamu Kumba Kelel soli ko ñande ceerno resi Bambi Camara oɗo ko cukalel tokosel boɗowel seeɗa ngarɗungel ngel hono mum weeɓani jarowel tan hedde duuɓi 16 ko ngel elewngel wonno jangganno ngel to duɗal gotal lycée mo Soora Rewo ceerno suddi ngel rondi ngel fof koye Fuuta jangde boni wonani hay hirande kangel ne ngel afi ɓiɗɗo gorko o fawi hen kadi ɓiɗɗo gorko ngel watti mallude Kumba Kelele e ngel wiya ñaw kala jagguɗo wonde ko kañum tan o wawi jibinde ɓiɗɗo gorko feni te yantude hen ɓiɗɗo gorko walla ni debbo fawaki boom e yumma ɗum kay fawi koye baaba nde jeewo nanno kaɗo haala welti hen no fewi o watti felde ceerno ngari oɗo ala foof ko heddantunomo ndehe noon hunde nde foof o ƴii koye nder ceerno gonga ni ko Allah waɗata kono o waɗi ɗum koye nder ceerno wona e nder makko ɗum ɗo watti mettude Kumba Kelele ko ɗum kadi addannomo hen sahaji felɓodirde e Bambi Camara kankone omo hewno yennude Bambi o wi ɗum ñaw wallay so cafato resinoma ma dañanno ko kanduɗa Bambi Camara ne jaabo mata cafato wona neɗɗo min kay so cafato o resinomi ɓurananno kam e ngan sanga mami jokkanno jangdam
mi lettorno ko e nde ɗo ladde tuula heela joni mbeɗeni ɗo tan hakkude Barme e Unugal e wonde reedu jibinti wallahi oɗon gandi ko babam lettimi ñaw aɗa hande lettede Coumba Kelele ɓeydanamo hen ɗum ɗo ko haalullaji gonannoɗi hakkude mabɓe jo e jo foof ha tengti noon so tawi ceerno ɗannima ɗacciɓe caggal kono ngol ɗon laawol koko ɓurtuno juuɗe ngari koɓe habnoɓe haaɓe kelodiri koye ceerno wiya yo ar galle mum fusi ceerno yeehi wuuro mumen woni toon yontere o seeriɓe kamɓe ɗiɗo foof Coumba Kelele hoori galle bammum koye ɗon e wuuro ngo jeeya Bambi Camara wi kañumne ina hoota to ummino to galle bammum kono ceerno sali Bambi wimo mboɗeri mate wona ka ceerɗo min mate wona ka ceerɗo min minen ɗiɗo foof Coumba hoori mbiya min mi hotta hoto pawɗa ɗum ceerno jaabi ceergal ngal ko ceergal raji tan Bambi jaɓani o wi mboɗeri mi anda ka ceerno mi anda wona ceerno ceergal ko ceergal tan a seeri kam accam mi hoota to gumminomi mi hoota galle babam ceerno sali kono leelani o artiri Coumba o wi o watti dawle mabɓe kamɓe ɗiɗo foof kono o rentini ɓe o wi so on gaccani caɗele mon ɗe somi seeri on konngol ko ha abadan ceerno ɗacciɓe toon arti sooro kono ɓernde mum meeɗani dajje hay lawol gotol waɗi ɗum ko hakkunde lembel e lembeƴel ko caɗele ɗe gasara o dañji e mabɓe ceergal gotal o yiiɗa ɗimmita saka tabbita ha tengti noon e Bambi Camara garten e almudel en on jamma nden ɓe ɓaari almudel e sala hono no ɓe gowi wadde ƴefti carton ngaji mumen berti leeli ɓe kuccodiri eɓe ƴusa nden ɓooyi seeɗa sala noddi dande less wi almudel nooti kañumne e dande less wi sala wi a wawi almudel wi ko mbawatmi sala wi ko mbawata so wona windandema almudel jaabi holno mbawiranmi windandam mbiɗa hiiri samtede looti ha ɗemmi mayde sala wimo wona an tan kay fiya looti hay minne kay mi heeɓi hen bonɗi lammuɗi almudel deƴƴi ɗi jabaki ɓe yano ha ɓooyi seeɗa o ɓamti haala o wi kono an ko seeɗa piiɗa a timminino dawol a addino nogas ha timmi ko kirndol tan mankirnoma min noon kam wona dawol wona kirndol sala natani feldemo mo wi almudel ko an waɗi ɗum hoore ma wona mi winoma tan hota jaɓan ligganade safalɓe seyɗa ceerno satti rentinde en ɗum ay jiri almudel wi hankkadi kay mi harmini ha ɗo haram haaɗi kono noon mate wona ceerno jannguno koye juuɗe capato sala wi mbiɗa sikki kay kono mataw o ɗigginano toon almudel wi heyi an ka kangal ceerno ene wiye ɗigginani ceerno ala mo nawdete wawde ɓurano ceernaɓe sankoranaɓe foof ko kanko daɗi koɓe kalata ɗo ko ɗum wonno koɓe nanata e nder Sinthiou Sankore ceerno ko moodi sahal ɗum ɗo firti ko janngoyno ko rewo o toon o reeni gurana
kono o ɓaari o heɓi kayit hono lijja makko ko Fuuta. Waɗi ɗum noon ceerno habno koye ceerno mum goto caɓato biyeteɗo Cheikh El Oumar Ould Nasri holko renndinnoɓe. ceerno jangi e juuɗe Cheikh Al Oumar Ould Nasri ha reeni. O jangi kaɓorɗe ko wayno Ibnu Jasiri, Ibnu Barri e ko nandi hen. O waɗi timgal, o waɗi ɗaalun, caggal ɗum o ɗiggini warsi. O jangi kala ko fonno jangede ha ceerno makko yanana bawal makko. E nder ɗum o waɗi keɗal, caggal ɗum o wujjini. ala ko heddino so wona yewtidde e ceerno makko e nanngude ñalngu no ɓaaral ngal waɗira. So ɗum yawtino o rokke lijja makko o hoora Fuuta. ceerno tinani tan ha ceerno mum naatiri ɗum e cuttiri. holko addi bone? adduno bone kay ko ceerno ñaaguimomo ko fotani ñaagade mo. sen mbi ceerno noon ko ceerno mum almudelen kalten. holko ceerno ñaaguino ceerno mum? o ñaaguinomo ko debbo, o ñaaguinomo ko afo makko. ceerno makko wimo o fayri hoore makko. nden ceerno namdima ceerno mum sababu Cheikh El Oumar Ould Nasri jaabi an ko cikkata? ceerno jaabi hay hunde mi sikkani, jinmi tan ko resde te jinmi ko resendema. ceerno makko cafaro jaabimo an resana min? ceerno makko futtinimo giti haawa. o ɓeydi hen an a wawa resana min? ko kamɓe tan ɗiɗo gonno e nder tillisa Cheikh El Oumar Ould Nasri. eɓe kuccodiri, eɓe jewta, eɓe pewja no ɓaaral ngal waɗira. ko ɗo tan yewtere mabɓe boni. ceerno yinno ko ɓaaral mum ngal yaada e cuddungu. so hoori Fuuta, so ruttima wuuro mabɓe, o waɗa ko hay goto meeɗani wadde e wuuro ngo. so addude lijja, addora hen debbo caɓato boɗejo coyɗo. ceerno wimo hol sababu mi wawa resandema? ceerno makko cafaro wimo oto sikku wawde an qur'ana ina addana an hunde foof. jangde ko jangde kono dewgal ko hunde goɗɗum, hunde wonde. ceerno mi famani, holko jiɗɗa wiide? ceerno makko caɓato wimo mi namno an ɗo namdal goto, koye dow ɗum fawto dokkal min walla ala? mbiɗa heeɗi. ceerno haali futtini ceerno mum giti. ceerno makko caɓato wimo beele Bilali Ibnu Raba ina resani nulaɗo Allah Muhammad? ceerno ƴuri hoore jabaki. ceerno makko woni e heblade no reftori e namdal ngal lawol ɗimmol. omo sikki tan o nangi almudo makko e konngol. o namni kadi e dande mawde, jaabo min noon beele Bilali ina resana nulaɗo Allah. ko ɗon tan almudo o turti hoore mum, wimo giti sut, weddimo jaabowol ngol ɗo. ceerno min mi wona Bilal Ibnu Raba, anne kay a wona nulaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ko ɗo haala mabɓe maayi, ko ɗo kadi ɓe ceerti. ceerno makko rokkanimo kayit saka rokkitamo hen faade mettu
ngati o geddu lijjo o e nder ɗum o howrito jeeno ko toon o rokka kayit ko ɓooyani o waddana hen ɓi kaw makko kayit mo ina habra mo silsil makko hono callalal sernaɓe makko ha yetti nulaɗo Allah yawti fayto Jibril ɓenni fayto jomiraɗo nden ceerno makko noddimo e suunde ngam tottudemo kayit mo handi on yimonimo ngol ɗo jimol innal ijaza littisal anna sadi bil mustafa khairil wara muhammadi oɗo lijja noon jogii ko jokkonde tinde e nder windere ngati jokki koye cuɓaɗo Muhammad ɓurɗo windere ceerno jabri kayiɗo juuɗe ɗiɗi guite ngal ni gonɗi Allah e weltade ɗoɓe lenino eɗen jewre seeɗa e daade less sala ɓeydi ustude dande e lekkol ɗo ko jogorno haalde ko o wi an kam almudel a ƴewtindimo no fewi ko ƴewtindimi e ceerno almudel wi holko ƴewtindeɗa sala wi so ceerno ene fiya goto e men elle omo welto hen no fewi ko kanko tan ƴewanmi almudel wi omo daña hen welamma kay saabu omo ñaaɗi ha Allah sala wi ala wonde ko min no jiyatmi omo waɗa ni ina hawni no fewi aɗa fiya neɗɗo elle baddiɗo mbabba aɗa dogna a ƴewtindima ɗum e makko almudel wi ala min kay mi ƴewtindaki hay batte jara boom holno mbaɗanmi hami ƴewtindo ɗum e makko ñande foof ko min woni bangel makko omo waɗɗo omo fiya omo dogna ɓe deƴƴi ngari ɓe nani ceerno ina dilla to suudu mum kamɓe ɗiɗi fof ɓe muɓɓi gite ɓe ɗantini ceerno yalti suudu ina welni satalla ina fayi tarode e nder ɗum o ari o dari sara almuɓe ɓe nden yeehi ha ɓooyi o yawri o naatoy tarode almudel kadi haalde dande less wi a maayi o nani ko kalanɗa ko terema boni sala jaɓani fertude guiri mum Allah e kulol o wiya ɓernde makko may ko kalmi ko no boni sala almudel noddi jaadigel mum e ñumugol sala kañumne jaɓani jaabade ngari o nani kadi dille ceerno ina arta almudel deƴƴi sala kañumne jokki e deƴƴire mum nden ceerno wirtimaɓe faati nder suudu mum sala wi almudel mbalene jaam almudel jaabi o jokki wondude e wertude juuɗe e hoynade dow ba siin inde Allah finde dow jaam o artiri juuɗe o moomi e yeeso sala kañumne refti hen ba siin inde Allah finde dow jaam kankone o moomi juuɗe e yeeso ko ngoɗo faddunga Mamoun almudel hono tanorella wagginnomo omo wiyannomo kala nde o ari e lelade tawa ala ko heddi so wona ɗanade yo janggu ɗum o tuute e juuɗe makko caggal ɗum o mooma yeeso makko so waɗi ɗum hay hunde heɓatamo on jamma wona hay koyɗol bonngol almudel e jaadigel mum ɗanima kono hakkillaji mabɓe gonno koye bindande mabɓe janggoɗe ɗum noon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe koɗo katten ha ñande wonde so Allah jaaɓi Allah jarama on jarama